الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. بندرا بجول بها جول نكون إنكو يدرس من كفاره جول عندنا إن كالا سبيج إن كالي سبيج نبور فندر سبو سبيج سب شيري برد شيرش ود هندي أو غادي نتلو hakkude ma e makko non meter sabu ida badadem wala hawla wala quwwata illa billah sa yimu baba bado mi tan ko darnge daroto e nam nela sallallahu alaihi wasallam hadi en neddo goto wada sappewol no fitu o do jul o nguldo jul be do julbe do ngudi fof puri mbaadi ko ne nyiije yesode ni sahabi ari o yeko Abu Bakr to yete o naati jama nelaado sallallahu alaihi wasallam en nange koppi o rukji gila o soa yettade sappewol ndeysan Allah mako yidde julu yidde hebtade al Mustafa sallallahu alaihi wasallam yidde sukade mum de silmin o haalen nelaado yuma zadaka la hirsan wala ta'ud odo en firtirana heewi yo Allah beyde den dan julu ko e yidde julu ko ni hefse yani woni rende hunde yiddum no feewi mi jidi kongol exact wi pular herse kan wona hunjude kon do ko yidde hunde no feewi ha tengtindum won wiibe o wiimo ko hara wattu won wiibe o wiimo ko hara dog sabu won hadis goddo ari do nera sallallahu alaihi wasallam wi so wurnama horo ada dogo ya ardu sesa ko tawida ya jul ko Fatima ya timmin won hadis goddo ari hadis Abi Hurairat do nera sallallahu alaihi wasallam wi so goto mon ari julu walla yidi arde julu walla faye julu hoto rukju taw suwa yettade sappowol yo oppo ha yetto e sappowol nde fudda rukjude bandirabe sehidabe jonnon bala en sallana neddo kanko o ari o tawi sappejin timmi o daro kanko goto o wada sappewol walla o foodata neddo tawramo ala yo wad sappewol so wodi tawdo mo don be julde sabu so foodi neddo anda holko foodata dum on waawi o bonna julumu walla on oppo ko yere furja ko oppo nokku mo ganduda sukkaka wona golto timmani gaddugol timmani battugol timmani wadi wiya yaatu buri hen mojjudo fof ko jiya furja do oppa yolde e sappewol ngara cukka dum kono maliki en ko biye fi daweno so neddo juuli kanyum tan e sappewol mo kanko goto juulu makko ne selli haydar wodnani mo on non mo yida dardade julbe o mo nefa julbe wala o mo mawnikini o yida hay wadde mo sappeji wala hawla wala quwwata illa billah o do nde do mawnikinade den gandi Allah yida dum sab mawnikini do nata aljanna e tobbere didi binde ko nantinde so iliman wi Allahu akbar bi Allahu akbar haymenan so tawi jomum nantino anni e makko non ko nantinde wana anni e makko kanko o ko zikr o mo jangto so renaki wi'am julu makko boni o foti ko anniyade ko zikr o nantina baade iliman dani bum nantaki kon so wonti iliman dani mum nane sohlani goddo ken nantine en teskirima kada e jamaaji men e jamaaji jimin fuuta di mi yi nantino o wonata ko caggal sappeji kanko goto o wada sappel makko o nangira micro jungo dum non ene tardina mo no fi kanko e julu makko ene usta khushu makko sabu be sikkiran ƴettude micro jojjina kadi bamta kadi jojjina kadi ad soppiri micro sa nak ma ustu no feewi e khushu ma e jul sabu Allah wi qad aflaha al mu'minun alladhina fi salatihim khashi'un khushu en sokhla en julu no feewi bandirabe sehilabe tobbere tarabirde ka tan ko debbo arde dum jama e nam no ciano debbo ardum jama rewbe kada ka yaade jama biyan so be ngara jama yobe ngar be juula caggal sappeji worbe en biino ko worbe ngardoto sukaabe ndew hen rewbe ndew hen kono non ene wadi sardeji wiyama debbo so juuli galle mum ko don o buri hewde baraji kono non o hadaka arde jama nelaado sallallahu alaihi wasallam obi won hadith ibn Umar o wi horkade horbe Allah jamaaji so be juule galleji mabbe non ko ton baraji buri hewde rawahu Ahmed Abu Hurairah wi nela sallallahu alaihi wasallam hor kade horbe Allah jamaaji kono yobe jaltu tawbe mbadani latijen walla bahra walla ko urata bandirabe sehilabe julbe rewbe worbe so rewbe biyama hoto ngar jama to ganduda ko Allah pay hoto be ngar ebe uri be sikkitan sadi ha jere latide jidi deodran o ar foti usudum seeda hada ma wirtade worbe wontan dum fitina wallahu almusta'an rawahu Abu Dawud Habiba Hamida Sa'idi o wi nela sallallahu alaihi wasallam wi o wi dum kanko o yide julde de nela sallallahu alaihi wasallam nela do wimbede anti kono njuluma e suduma buri njuluma e toggoton to jamaaru e nam kay hay jamaa yimbe ma kadi legal mun buri kadi jaha ngoppa jaha jamaa mawdo kanji fo non ene wadi baraji yaade jamaande hadaka ha jon tengtinen gol don kono non ne juuda hay nder suduma buri hewde baraji e hakkunde galle ma rawahu Ahmed to wadi yumen Aisha radiyallahu anha
nden caggal nira sallallahu alaihi wasallam o yi rewɓe no batti yaade jamaaji e nden ɓe koɓe holɓe de ɓe ngalani ɗiɗo wutteji Dubai wutteji Suisse baɗ noon yummen Aisha wi ngal ɗo ñantugal battuno oɗon jaha jama so nelaɗo yin mo haɗ on yaade jama sabu nelaɗo yiyani ngaɗon je te mo haɗ on yaade jama no bani Israël kadirno yaade jamaji ni te nelaɗo yiyani ɓeɗo comcumen so mbiyama ko comci fitna ala ko haali noon comcumen hande so yama debbo noon taw mo yaha jama to halaqat dhikri woni gandal ne jange toon Qur'an ne jange hadith ne jange sharia ne jange foti yaade jama o yilo gandal sabu debbo e gorko poti to Allah ko innal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat wal qanitin wal qanitat debbo e gorko poti to Allah rewɓe wiya ko shika ko rijal ko feccere worbe kono rewbe kanyumen ngoni wuro so rewbe moƴƴi ko école mo ganduda yeltinde ko moƴƴi so rewbe jangani tarani mbawa kanyumen rewde Allah ala kana janginde sukabe no dewri Allah wallahu almusta'an yo Allah hokken wurde ha jango jokken ko faata juul walhamdulillah rabbil alamin